Miɗa mum, iɗa anndi noon no wayroɗaa ɗum. Na sérieux jo. Désolé, je m'excuse, mi ndaarayno ni action ma on kono reedi, sorry. Accu fii Allah. Sorry. Maintenant, le fait que ce que je t'ai dit que t'as pas plu, je vais essayer de me voir avec ton frère pour l'expliquer le cas que tu m'as. Écoute. Si a memi lan, wallah, si mi lawƴi ma banto ko dede ñirta kite ma. Tyson. Je te dis, Abbi, ko pagayol na ka ko so. Le fait que ce que je t'ai dit que t'as pas accepté, c'est pas un problème. Tu peux rentrer. Tyson, s'il te plaît, ne fais pas ça. Je vais essayer de me voir avec ton frère pour lui dire ce que tu m'as dit. Eh, Tyson. Ko wonata lan ko fof, je vais dire. Doucement. Non, non, mi ala problème. Est-ce que min ɗum ko problème man? Ici, c'est chez moi. Oui, je sais. Voilà. Holko haalɗa yiɗa mari ko? Tu acceptes qu'on sort ensemble ou tu passes la nuit avec moi. C'est entre les deux. Et je vais même pas me discuter avec toi. Je te dis tout simplement, c'est les deux. Tu acceptes ou tu acceptes pas. Tu vas rentrer chez moi ici. An tigi ɗe anndi enen ɗo ɗum so wonde wonande lan bonere. Ok, na problème. E wata wonde na problème, mais tu vas passer la nuit avec moi. Si ça aussi c'est pas, si c'est un problème venant de toi, tu peux rentrer. Je vais parler avec ton frère. Mi wawi wadde hare wona ɗum ɗo affaire. Aɗa wona ɗum ɗo. Tu vas rentrer chez moi. Tu vas rentrer ici. E ko ɗum ɗon si entre les deux. Ou soit. Voilà, ɗo. Na wala gol de ɓayna fiɗa, anndi ko mi faala ko wonangol. Je vais pas tout dire. Donc, ou je t'oblige pas. Na obligation, na obligatoirement ya wan. Sa anniyaki na problème. Min kadi de ɓa miɗo anndi mi anniyaki. Mi wowlay ko mi anniyi ko wowlu. Tyson, Tyson. Na ya wiyan Tyson, sa faala ko Tarzan wiyata lan. Min mi expliquanema ko duwaɗa ko waɗi. Na problème, mi forçata ma on. Joni mi nani ko wiɗa ko ellala. E hoore honnu? E hoore honnu mi inni? Ta mema. Ta mema. Aissatou, a sumaali, a hulaali, a hersaali lan. Tu prends un homme, a adda min ka suudu am. Mi yawna yewtino lan une fois. Marsaali. O holli yam vidéo ji ma. Marsaali, mini mi holta. Yiltike tawata ko a ƴettu gorko janano, adda haa ka suudu am. C'est parce que tu es la seule ici. Kaa ko ɓayɗa anndi, ko neene an. Yamu ma jonni lan. Mi wata ma haɗaade. C'est pourquoi tu le fais. Mi haalante ɗo haala. Mi anndinte ɗo. A waɗi lan, a hersini lan e yeeso ayɓe an. Hannde quartier on fof ari yii on suka no yaltiri non ɗo. Min en personne moodi ma, a hulaali lan, a hersaali lan, au moins ɗum a hersayno gite. Yaa e fayɓe ma no ka nder suudu ɗo. Aissatou, sa tuubani lan, mi wattoto. Si a tuubani lan, mi ñaamitte wa nii. Jetto mi aan. Ay lami, si dimo hulata ko yo hersu. Mi sikkuno an ka dimo. Mais si feere alaa ko feccere feere gollirte. Aissatou, mi haalante huunde wootere. Ay lami, a waɗi dernier morceau. Mi faala kan no, mi faalanooka naatugo, mi faalanooka innugol mi naata e fii ɗin. La mari capacité. Kono a yam. Ko an pet luttiri ɗum. Oya tuma aɗa anndi ko min tewi pas, min mi waɗa e piiji ɗin 19, mi fembu ma. Awa ay ɗum ɗo ko tekke ɗen ni, mi waɗete kadi woni liiviyoore, laatoore. Bébé, habbo. Sa tuggi lan mi lancindirte jooni. Face à refait. Yeeso ma nay suudu ngu kay paaka. Ɗa wawi lan haɓɓande ɗum. Ƴetta keɗiraawo ma adda ka suudu am inna lan hun. Mi haalante noon. Ay an. Mo ƴetti keri. O soppii ka leydi. So o pooli ka ka ley koyɗe. Sankata foyde. Inna ko tiga ɓurata. Min non a waɗii lan. Haa mi yi'a on gorko suusayɗo daro yeeso an. Boltanam mi wonde man na goɗɗum ngo. Mi hollay mo saaku lanɗan no teddi. Mi nananii ma ɗum. Kuma ɗon ñaami. Ay ka ngarɗa. Parce que mi himata piiwu laabi ɗiɗi quoi, ma laabi tati. Jooni no. C'est pas la première fois ni la deuxième. Mi innima maintes fois, mi innima si ɗa arde quoi, ya noddan téléphone. A faami, min na ka ngarɗa de. Mi na ko a ngarɗa. Donc, ɓa Allah walli a noddata si ara, je viens moi. Jooni hannde ko mi ari. Mi inni, nani ɗe yewta goɗɗum taw déjà. Miɗen yewtuno goɗɗum. Kono wiide ala. A wona pour. Mi accitima o tan ɗo fam, sa mi ala mi nodde ni fus mi ala ɗum annade. C'est pas parce que nejjiti. Ko mi wi ko mi waɗay, mi waɗay. Billahi. Jooni min mi ari ko ma an. Mi deegete hon waɗen. Waɗen honno? Ko alduɗen ko. Ko ɗum alduɗen? Ko wiɗa en wondu. A faami? Min mi wawata. Innuɗa lay si en wondata kono a heɓay ɗo. An tigi ɗi innuɗa mi waalay ma tan. Ko ɗum min no. Nde ñande hari ko ɗum, nde ñande mi faalno, hannde o mi faalaaka. Jokka si jooni hannde mi deegete. Non, hannde mi faalaaka, ñande mi faalano nden a wiɗa wona pour ka. Donc du coup, aujourd'hui, je suis pas d'accord pour ça. S'il te plaît, opportunité ma si Allah, s'il te plaît. Mi inni ko nden ñande mi wonno pour aujourd'hui, je suis Jooni non hannde mi geejete, a faami? Hay e hoore on nun. Jeejanala. E hoore ɓernde. Waɗa ngon ko jeejeɗa, jeejanala tumi bunga. Hannde. Mi inni a jeejanan tumi bunga. Hannde mi tawaka. Min besoin ni e ma hannde. Ko non besoin ɗa yan? Parce que goɗɗo wata iwde ka iwi. Haray ɗon sonki o artira directement e ma kadi. Hoore ko annda o, e hoore on nun jaɓanda. E hoore ɓernde. So hay goɗɗo yehi nokku goo, o haalanaali ma e fus, o arti kadi. Hara y aura toujours la cause. E hoore honnu? Mi so mi haalani. Ɗo ko siɗa jaɓi, min hannde ɗon Mi jaɓi, sayi mi wi ko mi wi mere yan ko ma ɗo. Tyson, yaade. Ok, awa yaw langar laaro ko transfert ɗo. Kono abboto e hoore ɗum noon kadi, ko hannde tun de. Min ya yawla yaade waɗugo transfert, mi Ko hannde tun. Arane e baale, are na haɓɓi ma. Action. Wona de ngaya. Moi, ça me non, non. Ko tu fais, ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi? Naaten taw ñaama, fiya. Non, mi ɗo haari, ɗo haari. E waɗi ko e lallam. E a wonɗo satti. Hari miɗo hoolino ma moƴƴa. À chaque fois, mi dépendete. Face ma an e moodi ma. Ɗum no fof, a nokki haa moƴƴa, a bugike ko nder ndiyam. En aucun cas. Wi mi en aucun cas. Acca haa moodi ma yalta. Kuuro laaɓa pos. E plein 10 heures. Ƴetta kele ma, gorko janano, naata mo ko nder suudu. Yasin. Abbola haa mi gayna. Waɗa piiji ɗi 9 e 10. Waɗon kala ko faalaɗon nder ga. Yalton kadi, tiiloɗon photo, waɗon ko faalaɗon. Mi anndaa e son postal. Tu as fini? Jooni noon moodi ma haalanii lan. Mi découragé ko fii ma. Ok, y a pas de problème. Mais Yasin, wota juge sanke e anndugol. Min haa hannde mi yaali ɗa monorini. Haa hannde kadi mi yi a inna lan a sikkanaano lan. Ko momo mi ɓuri on añude ka hoore laana gal ɗo. Si a hoolike lan, mi waɗay tout mon possible fii ta huto lan. Kono noon sa hutike lan kadi, je perds pas mon temps fii ya hoolo lan. Ok. Ɗum ɗon ko waɗi ɗon kon.